alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto fo inde mun e yettode mun weltare kadi artude e mon plateau mon yonta hande comme no min waɗi heewi waɗirde ni chaque semaine thème kesso e invité ji kesi donc kadi hande ko journée spéciale saabu oɗon gandi hande ko le 8 mars journée internationale de la femme journée mo gandanɗa waɗana ko rewɓe ɓe teddinde rewɓe ɓe hasko ñalawma goto kam yonani pour teddinde rewɓe mais hande ñalawma o kam ko hunde gandanɗa aduna o foof yimɓe ne mbaɗa ɗum fete donc mi salmini kala debbo mi wiya ɗum bonne fête kadi mi salmini technicien ɓe mawɓe galle ɓe foof machallah somi ummima ɗon mi rokka konngol en jaaɗiɗo am Salma saabu hande kam jaari ala ɗo mo wonde mi jogui haajuji donc min calminimo to wawi wonde fof min wimo bonne fête kadi Salma mi salminima. السلمت عليكم أولاد السنغال السلمت عليكم أولاد موريتاني من كلمني من جوري مامون كلمين منتي أو من منيون نوهي سها فوفتان اتم كيسو هند موم كو journée des femmes bonne fête à vous tous vraiment merci jarama donc mi rokka kongol kadi en invité men debbo biyeteɗo Safi kummiɗo toon ha to Parcelles donc Safi mi salminima mima bisimilla e plateau men o a jarama Raky mi salminima mi juurima on mi salmini sohna Salma e banen gorko jooɗi ɗo auditeur uji e technicien ngaji e mi wima jarama no feewi invitation mo nodduɗam ɗo jarama no feewi merci beaucoup donc sans plus tarder kadi mi rokka kongol invité men invité mo gandanɗa on majjanimo kadi sabu wona la première fois mo ara e plateau amen donc eɗen gandi biyeteɗo Junior Baro joguiɗo Junior TV donc baɗowo gueɗe baɗɗe fayida machallah Junior mi salminima merci Raky mi salmitimama mi salmini plateau foof kadi mi salmini yeɓoɓe ɓe ko weltade no fewi artude ɗo avant tout miɗi on onon rewɓe bandiraɓe rewɓe e yimmiraɓe men foof bonne fête par ce que no mbirami ni ñalawma goto wona ñalawma mon peut être année o foof sa foto wonde année mon par ce que machallah mbasen jonnade rek bonne fête merci merci a jarama ko noon tigui donc hande eno min mbiro ni ko journée baɗɗo spécial ɗum saabi hande temmen o waɗi ko concerné rewɓe ɓe donc wiya ko temmen o ko rôle debbo e société o donc sa wi rôle debbo e société o hunde yayi donc ene heewi ko gandanɗa ene foti haalede hen kadi beela haqqeji rewɓe ɓe ne dokka en no hanniri ni walla koye konngol tan haali donc sans plus tarder mi rokkat Salma konngol ngol mi namdomo en debbo holko woni fodde makko en beela debbo ko e nder galle tan henna woni rôle makko walla hol rôle debbo dal e nder galle ni namdade rôle nder galle walla rôle debbo e nder galle mum nder galle mum ok debbo dal ko Allah teddini ɗum déjà enen pori hokkude debbo cer enen pori ɗum respectude par ce que debbo woni nene debbo woni miñiraɗo woni mawniraɗo woni aali janna debbo sa respectani mo a forama hoynude a fora mettinde ɓernde makko par ce que debbo ko kala ko mbawɗa noddude so debbo arani yaata nous sommes les femmes quand même mais enen poti respectede ha tinen en mbaɗama respecté wona konngol tan ngo respecté debbo tan non wona noon debbo ne foti hokkede ha timma wiya noon komi debbo tan mbaɗa haala ko weeli kam ne non debbo ne foti respectede fawaɗo dow ɗo par ce que sona minen ko heewi yata ko heewi moƴƴata eyo après inchallah gonga haali gonga debbo no foti teddinede e foof mais Safi mi namdoma debbo gonga ni so hokkama ɗen haqqeji foof hol comportement makko o foti dañde e nder galle makko jarama Raky bon debbo moom foti wonde tan ko nene e nder galle jinnaɗo e nder galle par ce que sa are galle to tawi on gurdunɗa galle mon e yummani ni e yummani wurde e galle he ni noon poɗɗa wurdude e galle joom galle ma par ce que
ko gaccuɗa toon ko ɗum tan woni ga wonto ko ɓesgu wonto ko suhadu wonto ko muñanteɓe donc sa are galle goɗɗo o andu tan ko jonde yumma tan patta copier wallahi ko goppuɗa to ɗo ɗum gartirta ga hen ɗum tan woni hen jonde fodde debbo e nder galle merci gonga a jarama junior ande mi hokkuma konngol hol comportement debbo foti jogade e nder galle mum e par rapport kadi e joom galle mum en Raki merci namdal ngal waɗi fayida hande jamanu hande o so mbiɗa wawi wiide hande kala ko moƴƴi ko debbo kala ko boni ko debbo par ce que so tawi on pewni rek onon goni e galleji ɗi onon goni e bureau ji ɗi onon goni fof partout onon goni toon kala to wawi yehede hande ko onon nehata en fait hande nedi sukaɓe so moƴƴi sa ko onon nehata gonga hande rewɓe ne jahani liggoyo no mbirum nani kamɓe goni e bureau ji ɗi mais pour hande nedi sukaɓe ndi wawa fewde ko onon mbawi jaggude hen hande galleji so beeli rek galle kala mo jiiɗa galle belɗo fam ko onon rewɓe onon belni ɗum ko onon pewni ɗum kala to jiiɗon kadi probléme heewi dugoji probléme uji ko onon ɗum noon tout le temps mboɗo wiya hande wawi nede ɓesguji walla wawi nede minen sukaɓe wawi wallude min ko onon rewɓe poti wawde wallude min debbo ne foti hokkede haqqe mum comme no Salma wiri joni mais debbo kadi aussi pour hokke haqqe mum pour respecter ko kañum respectade hoore mum neɗɗo kala ko mbaɗa wonde woni debbo woni gorko surtout debbo a respectade hoore ma après pour yimɓeɓe mbawa respectudema neɗɗo kala to mbaɗa wonde a respectade hoore ma yimɓe mbawa respectudema woni debbo woni gorko surtout noon debbo debbo par ce que hande so gorko yeeymama rek ko an debbo an yeewi hoore ma debbo gorko koye ma yeeyi ɗum noon ɗum saabi omo yawoma en fait neɗɗo noon mi sikki wonno foti comportement mo foti jogade surtout debbo ko guila e ɓornanteri ma guila e haala ma comportement ma foof wonno poɗɗa waade an debbo ɗum noon so wonno mbata rek après gorko ma jogo e respect e ma gorko ma wonɗo jagguirma gorko ma wot yitere nde darduma après ɗum noon minen worɓe aussi won comportement momin poti jogade moom mais ɗum ɗon foof onon mbawi tottu ɗum ɗon koye mon en fait par ce que debbo ko ganduɗa ko gandal quoi ko affaire kewɗe nene mum eyyi mais firtani kay minen rewɓe somin comportement mon ɓornugol tan on pour min yawade amen ɗum wona lawol non wona question aɗa andi neɗɗo kono mbimami nani ko an respectade hoore ma wona question en poti yewadema neɗɗo hande ariya ene murno machallah mais taw jikku mum par ce que affaire o ko jikku en fait min mi jugeta neɗɗo e comportement mais l' essentiel pour neɗɗo hokkuma cer ko an hokkata hoore ma cer an respectade hoore ma goɗɗo o yima wawa respectudema min hande somi yima an respectani hoore ma peut être so tawi ko mbami ko mon mbaɗani mi wawi wasa respectudema mais so tawi min mi respecti hooram hay sa respectani hoore ma min mi wonta ko ɗum ɗon goto foof e gurdam mum goto foof aussi no Allah tagiri mais wone worɓe so yii wono ɓorniɗa tan peut être ɓornoɗa ko raɓɓiɗi hen walla ɓornoɗa ko gandanɗa hen c'est trop décolleté batta makko casé e banggue goto wonma automatiquement jugé ɗon ko mbimami ko te au fond a anda neɗɗo o jikku mum e comportement c'est ça woni ko mbimami nani l' apparence est souvent trompeuse aɗa wawi ɗo yiide ibadu hono minenen mi wonno taw Allah andi ko woni nder wallahi donc des fois yimɓe ne mbaɗa jugé alors que c'est pas le cas ko ɗum a fota juge debbo a fotani wona debbo rek neɗɗo ma anda haymo gonda wala kadi saka noon ɗo woni debbo nde kadi Allah waɗimo kadi ko debbo ay debbo ko Allah hormi ɗum onon pour hormade debbo tan ha jusqu'à la fin si hamin kormi koyam hande so debbo boni tan ko tagimo bonde non kala debbo boni hande ko gorko tagimo bonde si non a jaɓata si a jaɓata wonon ka gorko non wona question hande kala ko debbo waɗi hande kala ko debbo waɗi hande gorko ne ceeya hen gorko waɗi ɗum c'est vrai gorko wannimo d' accord gorko wannimo neɗɗo sa andi hoorema après hande gorko kala ko jiɗɗamo ma waɗ ko wannuma mais ma waɗ kadi aussi ko wannanima par ce que neɗɗo an foti andude hoorema tout le temps ɗum woni ko mbaɗami répété ko an foti andude hoorema sa andi hoorema rek après a fofti e gurdam ma jiɗɗam ma so jooɗi haqqille mumen deƴat no mbiruɗa comme no mbiruɗa nani neɗɗo yalta murno nice mais taw anda nder makko aɗi neɗɗo ɓorno ganduɗa ko boni ɓuuri hunde foof bonde mais taw ɓuuri moƴƴude oto murniɗo goto fof e guumum voilà goto foof e ko woni sentir en fait mais ɗo ɓornugal ene taga neɗɗo tottuma respect won hande min hande exemple rek hande min somi yaltin hande mi anda Allah andi mais hande min somi yaltin hande mbiɗa ƴamoya walla mbiɗa yaaha mbiɗa darto e debbo hande mi wirti o e debbo ene ɓorni ko timmi oto ene ɓorni ganduɗa ko waɗi sexe jaafoɗon kam e konngol ngol après min so tawi ko debbo dartami ko ɓornide ko timmi min darta jikkuji de koye ɓornugal he jisami
ɓorniɗo ko timmi o on jagganmi ko woni moƴƴo o mais so tawi ko fijirde dartami ɓorniɗo ko fewani ko on daremi ko ɗum noon wadde des fois ɓornugal ngal en jeeya hen on fait banam gorko pardon yaafo jaafoɗa aydar a haali jooni mbiɗa tawi ko ɓorni timmu on ƴettata onon ko boni on ɗuminta te pourtant farmi haalama ɗum joni hen ka mbimam jooni ɗo kala no debbo wayi ko gorko takima waade noon an joni an o mo mbiɗa no ɓorni ko boni wata wawa takkude may sara ma ha ƴeewa changé de mo ƴeewa koromade mo mbaɗamo e nder ko jiɗɗa yo wano o waya noon par ce que pourquoi komi gimmide mboɗo ƴeewa e joom suudu neɗɗo bonɗo noon neɗɗo moƴƴen wawi changé de en foti fotere en foti fotere quoi non juste ko exemple rek quoi en fait exemple hande aussi ene wawi wonde koye circonstance tawɗamo hen ɗi tan kadi neɗɗo sa yiɗimo oto yiɗmo no wayni an ƴeew changé de mo wayno jiɗɗa wayani c'est vrai te neɗɗo somo yinma to uttaro changé gorko ne change debbo ne changé mais ko mbiya ko pour affaire o fof il faut jomum respecta hoore mum minen fof min mbawi change min pourquoi min rewɓe somin jiiɗi on min change on hamin ƴeewa no jiɗɗon min jiiɗi mbayonni min mbayon noon wona ewa min pourquoi pas minenne so jiiɗi min o jii hay mbayna naksudul noon ngaro guitto minen hen ɗum ne heewi par ce que onon Allah waɗe mon gandanɗa hoore ma machallah onon mbawi wadde convaincre debbo haw jaɓa noon onon ko Allah waɗe mon ɗum ɗon ewa so tawi a yiɗimo mo resde dewgal mbiɗa ko dewgal jiɗɗa e makko inchallah wallahi mbimami jiɗɗa wayni tan o wayata inchallah affaire ko anniya rek ewa namdo est ce que a jaɓi ko junior haali ko le fait que debbo omo yiɗi ilo yaade debbo mais o hawri o fotte e suka debbo gandanɗa ene ɓooni ko timmi ko heɓmo goɗɗo ɓooni ko gandanɗa henna ene waɗi sexy fiti ko timmani dal joni o wi kanko somo suɓo ko ɓooni ɗo ko timmi ko ɓonto est ce que réellement kanko omo foti waɗde basé e banggue ɓornugal ngal saabu anda jikkuji mo ene wawi peut être que aussi oto ene ɓuuri moƴƴude goɗɗo holno jiiruɗa ɗum est ce que aɗa yaade ko wi ko bon junior kam ko yiɗi famde ko aussi son paami tan ene haalni de un ko choix makko neɗɗo so waɗi choix mum no wawi wade fof so tawi ko ɗum ɓuranimo konko ala ko neɗɗo wawi hen ɗum ko choix makko c'est personnel gueɗel ɗimmel ngel ko yiɗi wiide ko des fois rewɓe ne bona to wona e worɓe bonni ɗum de ko guila e éducation jinnaɓe guila e less ne ummo toon towni boni won hen kadi ko dépression jaggata ɗumen wone caɗele aduna nanna ɗumen wone gueɗe ene jogui situation ngaji kew ɗum tagui a wawata joɗade wiye haala par ce que a wawata andude au fond neɗɗo o holko probléme o ko puusimo haw tagui mo wadde ɗeɗo gueɗe donc junior ko haali ko ene famni gueɗel ngel ko ɗiɗi ko hen saji ko jinnaɓe wonata par ce que éducation so moƴƴani guila e cukalel so ɓiye arema ne addi hunde a wiyani ɗum kono guittuɗa ɗum par ce que bamma hokkanima yumma hokkanima a namda hen welma a jooɗima hen jomum ne ɓorno ne yalta jamma aɗa waɗi ɗum autorisé konko o yahata e lawol o hawra e on o resa ɗum ko choix makko d'un côté no wawa jugirde neɗɗo à cause de ɓornugal mais ko mbimami ko choix noon o yiɗiri ɗum goɗɗo kadi ne yiya neɗɗo ne yiya ko boni ko ara hocca ɗum ko sali ko fewna goɗɗo ara hocca ɗum waɗi si goɗɗo ne ara hawra hen wiide ɗum ɗo jimmi hocca ɗum yaha resa ɗum en jii ɗum en jiiti ɗum par ce que en jii resɓe e baruji min mi yii naɗɗo e baar itti toon debbo a resi ɗum est ce que o change an debbo o change debbo ko ɗum noon en jii ɗum e réalité en jii ɗum e théâtre si konko noon ko choix makko wonde konko ɓuranimo ko pewɗo o waynode pewɗo ha galle yaha boniram gasi wallahi bonirma choix juste ko exemple en fait ko exemple c'est pas choix ma ko choix waɗa non c'est pas choix juste ko exemple en fait ɗum ndi gorɗa wadde non yimmi namda joni mbeɗa debbo ron makko tan koye nder galle est ce que debbo ko femme au foyer tan foti wonde est ce que haqqeji makko koye nder galle han foti haade saabu en ndi wona worɓe jiɗi tan ko rewɓe munen jooɗo galle mbatta haydara ɗum ne aussi ko ça dépend par ce que wone rewɓe kam so tawi a woni nder galle gorko ma joƴƴinima e galle ko foti wonde hakkude mon ko omo waɗa ɗum o mankinani ɗum hay saaha goto so wimo jooɗo aɗa foti jooɗade on en foti joƴƴinde mais gorko garɗo joƴƴinma fodde wonde hakkude mon nde o wattande te aɗa andi so waɗani ɗum aɗa wawi waɗoyde ko boni pour mbaɗa ɗum sa joguima feere pour yaade liggoɗa banna hoorema ɗum mi sikkani so bakkani ne waɗi si c'est vrai ko kalla ko gonga neɗɗo mom sa resi debbo aɗa foti ɗum timminande foof gongni affaire fof debbo ne heewi besoin ngaji de 1 en mbawa timminde foof kono waɗa à telle sorte que konko ko yiɗi ko mo wawa hebde ma taw haqqille makko wonta e goɗɗum kadi hokku debbo muɗum kadi ne liggo seeɗa hayso liggoya e liggey oya
comme les petits commerces là on wat ɗum damata galle makko omo yeeya ɗum mo wata hen mo fajen sohlaaji mo kër mo fajen sohlaaji mo kono an mbiya jomum yo jooɗo oɗo waɗa haydara yiɗa fo man waɗene gadda o mbiyama noon après sohla hunde donka ronga hebde maɗa caɗele ronga caɗele hadde haaluji cewɗi addata nder wiye naggam mi naggam hande sa ceerɗo keewi ko ɗum hande addi ɗum ɗon hande par ce que des faux promesse eyyi ko ɗum addata ɗum hande a wiya neɗɗo so resimama ma continue liggey ma continue naggam on jomum ma janggoy ma waɗaynaji eyi taw har mais jeeɗi yo har ko woodi ko horan guurɗa horan kalta c'est ça sa wayino ko gonga mais kadi wona des fois yen worɓe mbaɗantama hay batte woni worɓe hade resdama ni gonɗa ko hunde ganduɗa mi nannata hen ni en même temps ko ngol junior saabu mi yewaki fuuta kam jalat tan hay Dakar ga sani woni parce que des fois yiyat élève min kam mi yi hen ko heewi a yiyat élève ene jangga jangga yaha ha presque des fois ni yahat ha funnoy waɗoyde terminal rese wona galle to gorko mum wiya a continta jangde ma hankadi ɓe ari a resama jooɗo ɗo aɗa toppito nenam en jangde ma bonira noon ɓe guppuma e galle he ɓe mbaɗantama hay hunde par ce que a yiiɗi wadde commerce des fois ɓe kiram nangga ɓe mbima hay batte a watta ɗum noon kadi henna holno supporté henna junior parce que pourquoi bombe ɓe bonni moƴƴuɓe pourquoi bombe ɓe bonni moƴƴuɓe hande pour hande koloɗa neɗɗo non pour hande koloɗa par ce que wonko jiita réalité wonko jiita wona question film walla goɗɗum wonko jirta guete ma pour goppa joom suudu ma yaha e ɗiɗo situation ngaji affaire o weeɓani en fait hande an gorko wonko jiita wonko gurta pour goppa joom suudu ma yaha e ɗiɗo situation ngaji pour en yaha ene continue jangde mo walla yaha liggoyo ko probléme kadi gila ɗum ɗo ari wiya e gorko foti dawde liggoyo debbo ne foti dawde gonga debbo ne foti dawde liggoyo mais wonen liggiyaji debbo jeeya ɗum debbo no mbiruɗa nani jeeyi ko wonde galle mum toppito sukaɓe mum guila ɗum ɗon natti en jii hande enen sukaɓe ene fof noten fewde mbaɗen bellen eɗen kala ko bellen en kersani hay goto en kulani haydara ko weeli en ɗum kalten eɗen e internet o eɗen mbaɗa ko weeli en eɗen kaala ko weeli non ko éducation woni ko kalaminani ko éducation quoi par ce que ɗum natti joni par ce que jinnaɓe ngala temps toppitade sukaɓe munen hande goto foof pinde foof ƴewde ko haalis woni mawɗo woni suka woni debbo woni gorko goto foof yiiɗi ko haalis hay goto mais après mais sukaɓe ma needi éducation jinnaɓe sukaɓe ma kono joddowa nede sukaɓe onon worɓe minen worɓe amin jogui mais minen worɓe ɓe o mbawi yomin ƴeewoy min mbaɗon on ko jiɗɗon amin paare kadi min ne sukaɓe amin poti wawde wadde haqqille des fois min jewtide mabɓe mais pour nede sukaɓe wawi nede sukaɓe ko debbo mais faute mon des fois kadi ko faute mon so jii debbo ne yaha ne liggoy des fois koye responsabilité mais nede cuhlel sax hatta jomum liggoyade mais hatta jomum mais par ce que nedi ko à bas âge woni to jomum yarte 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans hande yiyede debbo jibini a yiyede hande debbo jibini ɓiye to heɓani 2 mois goppa ɗum ɗo jaha ndawa ƴeewi a goɗɗo jagganma ɓiye sans dépend mbaɗirɗa programme so wi sa arti jogo temps libre no gondirɗa e suam hay temps goto hande a jogota on âge a wawi wiide aɗane ha ɓiye par ce que on âge on âge ɓiɗɗo haydara anda ɓiɗɗo haydara anda ne yaare 2 mois après ko noon continuirta on yimɓe nanɗo won sukaɓe nanɗo ganda yimmune ne gandi ko liggotoɓe e nder galle kadi l'islam gawi ko 5 ans fuɗɗoɗanede ɓiye ko 5 ans so haali jaɓan piya ewa woni mbimami won liggotoɓe gandanɗa en dawat ene liggoyo mais tagataɓe ɓe munene neehi ne heewi par ce que neɗɗo min hande so welama mi needaki e jinnabam mi mantata hooram mais miɗa andi hay goto wiyata junior manqui ɗum respect donc c'est ça min needaki e jinnabam par ce que somi ƴeewi mimi jibinɗo après mowonen Fouta meeɗa teskade to gondumi nena walla e babam au mois timmo meeɗa teskade ko jangde rek mais hay goto hande wiyata kam mais après ɗum ɗon ko an no sa muni no netortoɗa hoorema ene poɗɗa comportade quoi mais won hen ko jinnaɓe munen bonnata ɗum neɗoto jinnaɓe munen au lieu jinnaɓe munen neha ɗum jinnaɓe munen bonnata ɗum mais surtout onon rewɓe oɗon gandi komin kalata ɗo onon jaawi joni onon yiiɗoɓe bonnatanin pewɗat rek hande ka gadduɗo kam goɗɗa kam goto attawa ndinɗinɗaɓe ko waɗa partage an jinnaɗo gorko waɗa foti nede fadur hoorema surtout worɓe ɓe onon surtout worɓe ɓe surtout onon ɓuuri fodde wawde nede sukaɓe worɓe ɓe si par ce que an gorko a dañi éducation moƴƴo aɗa yiiɗi ɓiye daña éducation mo dañɗa o ça veut pas dire que an debbo ma henna foti toppitade galle o foti nede sukaɓe tan foof mbeɗuɗamo henna goppitamo ɗum wona normal ça par ce que ɓiɗɗo ko ono ɗiɗi ndendi ɗum
kadi hande onon ɓuri hewde hande jinnaɓe mi nerat ɓi munen comme ça halis neta neɗɗo walla piggal walla lugde jomum ɗum ɗon neta neɗɗo jogui no neruɗa biye taw wona fiide ɗum taw wona halis taw wona furade ɗum walla jettade ɗum si xam nga mais hande ko ɗum ɗon heewi probléme ono ko mbimon ko onon ngala temps sa hande onon tallon ko guerefaji mon turuji indeji hande onon ɗum tallon donc jinnaɓe rewɓe mbaɗi joni fuite de responsabilité yiɗa wiide ɓe nattinede sukaɓe ɓe nattinede wallahi min probléme uji kewɗi hande sukaɓe ne mbayni min mbiyam jinnaɓe en jogui hen part de responsabilité hande jinnaɓe rewɓe kadi onon worɓe ɓe onon jogui probléme goto ay affaire nanayi moɗon hay sono ndesi debbo ha won ceeri ɗum ka ha taw Allah waɗa joni ɓen res debbo ɓiɗɗo ne famɗi ɓe ceera ɓe hoora galle mumen ha ɓe gonda hankkadi ɓe goppi foof te ɗum wona lawol ɗum c'est pas normal si onon mbaɗa ɗum di onon mbaɗa ɗum ɓe goppa ɓiye ɓiɗɗo elenaka ɓe jimi ɓiyiɓe ay sa wone galle ɓiɗɗo fofate ko dow mais sa hasi ha yeehi non elle ɓe gandaɗa ɓe jogui ɓiɗɗo e ma ɓe darta ɓiye ni ɗum moƴƴani no woniri e worɓe ni ɗum waɗa ha barke rek ay une semaine passé yumma tan woni yumma mi haali no affaire goto yumma tan woni yumma affaire goto no woni hande tout le temps wayno Djiby Dieng jinnaɓe min ko jinnaɓe mbiyam jinnaɓe e jewtude sukaɓe mum jinnaɓe yo ɓaɗa sukaɓe en cohli jinnaɓe munen comme no bandiraɗo debbo wi joni sukaɓe pour hande ɓe mbawa nehade par ce que des fois yiyan neɗɗo wone probléme ndeysan ene yaaha wone situation ngaji wona hen ala ko for ɗum sona jinnaɗo mum eyyi par ce que jogoto caɗele walla jogo probléme yiiɗo yewtidde ma ronko temps hay seeɗa pour an jinnaɗo woni debbo woni gorko ronko temps ma hay seeɗa pour totta ɗum ɓiyo o jewtidon walla haala ma ko woni mum après ɗeɗon caɗele saboto jomum yaaha waɗe ko fotani wadde walla ɗeɗon caɗele jomum yaaha naati to fotani nadde hande yimɓe hewɓe nan ɗo e beddaji ala ko waɗi ɗum beddaji wallahi sowona jinnaɓe mum en payɗi ɗum probléme aji par ce que wonko gonɗa wona jinnaɗo debbode foof joni debbo jinnaɗo debbo kañum debbo non Allah ne andi zone defama les femmes par ce que si une femme non min ko gonga tan kalanmi kala mbaɗi ɗo kamna ko saabi Allah yo tagi mbiɗa haala min ko jiyammi ɗo rewɓe ne mbaɗe souffrir ɗo e aduna ko vraiment fota wonde là c'est injuste moi je prends le défense des femmes là ƴettat ɗum par ce que ɗum wona lawol hana wona lawol janggo e sa debbo ma gayna ha Allah waɗa ceerton ɓiɓɓe ma ɓe toppitoɓe par ce que onon jibiniɓe sa ɗaddi ɓiɓɓe fawi yo opri ɓiɓɓe hande yumma hande ɗalda ɗum sukaɓe fo mbiyaɗum yo yaade ɗum yaade ɗum ɗum ha so tawi so tawi konko ala ligguey wala holno waɗa tawi ñami sukaɓe makko holno waɗata des fois debbo waɗa hun taw wonnimo holko tagi wadde ko waɗi ko won enen fof en gandiya par ce que aduna ne muusi welani des fois ne muusi surtout ma gonani debbo ñana sukaɓe ha keewa aɗa foti respectede an debbo o ha hande sa resama serama sikire ka bonɗo hande sa resama serama sikire ka bonɗo jiɗo fof fottema de an danga divorce sa yiɗi mi erema gasimi naata pour lan respecter les femmes divorcées aussi il faut les respecter joom galle ma wima wota liggo o serma waɗanduma e sukaɓe ala liggue ala debbo une femme divorcée est une femme ba tawi ko hande ko debbo hande ko debbo rôle debbo wona au foyer tan c'est vrai que des fois éducation ne daña conséquence uji mais des fois a yiyat jinnaɓe gandanɗa ene gonde suka mumen ne nehiɓe normal taw hay huccidde ena daada neɗɗo eno susandade donc ça veut pas dire que debbo récemment on foti ko wonde e galle omo foti liggade si en même temps kadi omo toppito henna ko fodde makko e nder galle c'est vrai min sama waɗani ɗum ɗon d' accord pour debbo rese rek après wiye jooɗe nder galle ligguta ko watta kaydara par ce que on sait jamais an gorko aɗa wawi wawde hande janggo natta wawde sensibiliser on banggue janggo pourtant ɗon woni Sénégal tan nde wonde ɓe goppa ɓe mbiya sukaɓe woto nattu janggoyde école ɗum kadi yenna pourquoi les européens là les femmes travaillent ko tagui ɗen neɗɗo e mbawi taw ɓe liggotako pour holɗum pourquoi debbo ne foti liggade waɗa e hoore muɗum ha dépendre hay goto hay Europe on probléme pourtant won rewɓe pourquoi lewɓe liggotako pourquoi debbo mbiyon debbo liggotako won rewɓe liggotoɓe ha joni won rewɓe liggotoɓe ɗo ha joni to utar continta a continta hay Europe on probléme no wodi saabu soɓe nawi rewɓe maɓɓe toon ɓe mbiyan ko rewɓe yo gone nder galle he woto liggoye saabu so fuɗɗima liggoyade tan gasi o pat gorko ya lawol mbiyan ko debbo yahat lawol par ce que ko noon mbatton par ce que ko noon mbatton en gaɗano noon mbatton onon heewi ɓeɗa haqqillaji mumen e men tan wona rewɓe non kono wadde wona woto foof wadde wona woto foof kalɗon ɗo ko wona woto foof mi wiyani ko worɓe foof min mi wiyani ko worɓe foof mais kadi wona worɓe ne mbaɗa ɗum hay ɗum ton kadi won rewɓe ne mbaɗa ɗum
donc Gacce. hande kam min de mboɗe d' accord comme ko mbiɗa ko debbo o wiyete gorko sa resi joom suudu ma aɗa foti wallirdemo no liggori no famɗiri foof mais taw ɗum noon hatta on wawi nede suka makko par ce que on sait jamais hande aɗa wawi dawde ɗo a liggoyo an jeeyi place ma walla ka liggotoɗo nokku goɗɗo on sait jamais aɗa wawi finde jaltinɗa toon walla aɗa wawi finde ko liggotonoɗa ko natta yaade mais joom suudu ma taw wonko rendinanno après wawa continuer ɗum ɗon en fait mais pour liggéey moom min pour min ɗum noon ala probléme gandaran baba ene tiiɗe ɓiyum raki ko happunɗa e ɗo Mauritanie e autorisation parentale ko ɗum noon kay ñinnoon min garen saɗa yiiɗo saɗa yaha ɗo Mauritanie ɓiye jibina ɓiye de joldon bis ñoɗon jaaha ani ɓiye ɗo kuuf ɓinguel ma ɓimmima mo jibin o ɓiɗo mbiya ko ɓiyamima a wawon par ce que autorisation parentale waɗa ɗon gonto onon no jogui devoir mais e sukaɓe mo pourquoi pas on jahata wadde ha laaɓa debbo no jogui droit mum droit ɓiyumo kam jibi ɓiyu te a mbaɗi ɗo ganduɗa ɗo hoorema c'est interdit par ce que yi hande kuufa ɓiɗɗo taw gorko hande o huufu ɓiɗɗo ɓiɗɗo jeeya ɓiɗɗo wiya koye jibi ɓiɗɗo ɓe mbiɗo ɓe mbiyama ko ya ɓennu ɓe gonda en jibin toon tawi ko debbo wonno joni ɓe mbaɗa ɗum kirtike ɓe mbiya debbo jibinani ɓiɗɗo par ce que o wala autorisation parentale ɗum wawa wonde enen jogui droit men il faut ɓe dokka en ha timma ɗum ko Mauritanie walla ko Sénégal partout kala ɗo ya no mbiyatɗa rewɓeɓe hande autorisation parentale ha saɗa ya fof no mbiyatɗa seulement ko autorisation parentale ko hunde gandanɗa hikka rewɓeɓe waɗi ɗum hen contre no feewi ɓe peeɗi hen yimɓe no feewi saabu hande so ɓiye ne yiiɗi yaade Europe aɗa ƴewna ɗum passeport walla ene yiiɗi yaade nokku goɗɗo an debbo aɗa wonde e ɓiye Allah hoddiri a wondani e joom galle ma walla joom galle ma sankima peut être so joom galle ma sankima peut être exception ne wawi wadde hen kono so tawi joom galle ma ene wuuri on wondani aska ƴewnoyi ɓiye passeport ɓe mbiyata ko ya addu autorisation parentale gorko o est ce que an c'est normal ne ha ɓiye ha mawna jinnaɗo makko gorko meeɗa ittude wutte hay wutte wiya nda ko pour ɓiyam jaaha ɓe mbima tan ko on gorko so arani irañata passeport c'est pas normal est ce que c'est normal parce que oui c'est normal c'est pas normal c'est normal parce que pourquoi haal hawpara yo haal non ɗum kam c'est pas normal mais aɗa andi hankkadi administration quand même mbawata yaade au fond des choses c'est ça mbawata andude situation moɗon mo gonduɗon non dans le cadre hors administration opinion ma personnel sohla mbiyen non ɗum forani wonde c'est pas normal to kay ko min personnellement ɗum kam forani wonde mais kadi so neɗɗo woni wurde e neɗɗo ɓiɗɗo kam fof ni foti jogade baaba so tawi kadi a wurde neɗɗo on certi o ƴettani soin ɓiyihojo o ɗumninani ɓiyiho aɗa wawi goɗɗo ne wawi resdema ƴetta responsabilité o hay kawmum ɓiyeɗo wawi ƴettude responsabilité ɓiyu ene wawi ƴettude en tant que parent ne wawi wonde responsabilité ɓiye woto yaa tan kay wiide min tan jibini kono so tawi joomum ala ngal ɗum pinal noon tampat normalement on bangi worɓe ɓe e rewɓe fof foti no erreur kam ko fof jogade équipe saabu haska yani bammum suka debbo walla suka gorko normalement an yummiraɗo aɗa ari aɓe poti hokkudemo on autorisation par ce que onon ko ɓiye jibini mo donc min je pense que on bangue mi jaɓani ɗum min hoore mi jaɓani ɗum par ce que ɗum wona lawol ana hol ɗum par ce que ana wondata e ɓiye tampa e makko fof Allah anta ko ñamnoɗo biye ma Allah anta ko manɗa hokmaɗa tostos ma duggu ma e genn ma ha mbaɗɗa obtenir ɓinguel ma no yaari ɓinguel ma no yaari woppa ɓiɗɗo o galle makko ene waɗa hen sahaji ala kono ɗo henna ɓiɗɗo mo gadduɗa jiɗa wujjude ɓiɗɗo o donc kamɓe obligé mbima ɗum ɗo parce que minen wuramen ka gonɗono c'est ça quoi ɗum sabi ñinna wiɗum c'est normal ɓe lamɗo ɗum yummiraɗo arini pour wujjirade suham mum an ɓiɓɓe wonno koye bamune guiɗen pamɗi mawni haqqille makko are ɓiɓɓe makko o ari pour ƴettirade ɗumen omo jogui droit omo jibi ɓiɓɓe makko omo jibi mais wonani ɗon ɗum wadda ɗiɗon enen kalani haala gujju kongo enen kalno ko ɓiɗɗo debbo no yarata ni ha jeno ko yiɗi jonde ko kamɓe ɗum ɗon ɓe mbaɗata hen sorale quoi kamɓe ɗum ɗon ɓe ƴewaten ɓe mbawa andude kamɓe fof en fait mbawa andude fof hande comme ka oɗo no wirni jiɗi tan ko onon poti hen ko 50 après hande on joni so arino no arni rek newi sukaɓe yeehi après ɓen ko faute mabɓe so on ari aéroport rek ɓeni ɗum ko faute mabɓe non
non formé responsabilité ay hakke mo jogi yibe jeew kambe yibe jeew ko won der ko pourquoi ira won der ko kambe ta andu kambe wala won der wode be ma parce que kay ma ta ma mais des fois kay won holdo ada heftude biye pour wadde sobe biye parce que woni jinnabe kadi ils sont irresponsables c'est vrai ala way wonude yenna bamma e der galle a famille jogo debbo mun mo ganduɗa eɗen jetta Allah ne waɗa maltraité suka mum alors an yummiraɗo aɗa wawi toppitade suka ma mais babiraɗo wima an a ƴettata sukaɓe ko min jibiniɓe ko min foti wondude e mabɓe alors que an aɗa andi situation ɓe suka ma gondi ɓe a wawade ɗum support donc des fois ɗum noon kadi c'est vrai que onon worɓe ɓe oɗon jogui responsabilité oɗon jogui haqqe e ɓiɓɓe mum mais des fois il faut pas être ingrat des fois onon worɓe vous êtes très ingrat après bari arrogant onon sont arrogant rek des fois ni debbo aɗa wawi dañde debbo ma probléme debbo wima ya hokkuma dane mo mbiya an hokkaramo dane mo gasiwaɓude holɗum ko an woni hen ɗum ko firti wona haasitagal ɗum ko jogui valeur moƴƴani waɗaka barke ɗum ne harmi tifagan ay debbo onon gonda saabi Allah gondiron saabi Allah ngatti waade wondude on certal saabi Allah no dal parce que Allah waɗi dewgal waɗi ceergal harmani ene dagui so imam hokkam danam hokkuma da mbiya woni probléme men kono mbiya hokkata dane makko aɗa nanga lefta jomum eɗen kuli ceergal après au fur et à mesure ndesi a goɗɗo gaccama ɗo mo fito ɗum ko firti c'est parce que enen hen sahaji ko rewɓe de non no suha men aɓe kuli ceergal no fewi par ce que mima ko ɓendata weela ko so fasi uran sa wonde gorko ma guilay tel sene fiɓi moƴƴude tan a andan neɗɗo mo waldata jamma e naɗude no wawi wade fof jikku makko an aɗa fota andude ɗum kono enen en muñan wiye muña gotel ara muña ɗiɗel ara jikku makko aɗa anda sa wonde makko 1 an andi jibinanamo 1 2 3 ne jagguma e galle ƴeew habbude bagage ma jaaha lawol ma challenge ɗum ɗo c'est pas obligé dane saloro moƴƴani ɓe ɓeɗa lefta debbo hen sax mi nanni hen laamu ya lawol ma mais enen e kuli cergal à cause jinna munen hen sahaji jumma wiye woto ya bamma wima sa yaltinomi ware lendi ko leydi lawol on ko ganduɗa après an debbo a jogui haqqe ma en fait no gorko jogiri haqqe mum ni an debbo ko noon jogirɗa haqqe ma mais probléme comme no ɗo woni ene fuutankoɓe ganduɗa hande wonko ganduɗa en cuusa wadde kala ko mbadden mbiten ko famille ko famille ne woodi mais lawol hen hande lawol ne woodi famille holɗo probléme aji des fois sa wi aɗa nawa sa wi aɗa nawa neɗɗo lawol surtout mariage uji famille ɗi ɓe mbiyata ko aɗa bonna famille aɗa nawa ɓiɓɓe sukama lawol wala aɗa nawa ɓiɓɓe après wadde jooɗo cuufra ɓaɗa wawi muñde ɗum an ko famille ma ɓuranma hoore ma a ñaguima tan ke natti wawde wawde ɓuranma an wima an souffrance ha hol toon ɗum ɗo famille ma ko worɓe ɓe onon worɓe ɓe souffrance kay jarani alen hen goɗɗum ɓe ñoƴƴan gila no famde ɓe ñoƴƴa ha hankkadina a wawata yaade aɗa afruji Allah wami jibina aɗa waɗa subir Allah mi jibina tono mam ɓiɓɓe ha keewa mi so ni komi wawa famde man je me retire wona neɗɗo fof wayi ɗum enen jiiroɓe ganduɗa hoore ma mbawa par ce que jinnaɗo munen gorko wiya sa yaltita ari ɗo sa suurima ari ɗo ƴewto paaɗa ɗum woni sa alata paaɗa jotta ala paaɗa a jogui paaɗa hatta a jogui paaɗa hatta allez pourquoi il faut oser jaha lawol ma pourquoi kadi wiyo so yiɗi wiyo darima l'essentiel a andu hoore ma a yanka debbo ay debbo respecte hoore ma nga xam ne yow an tan woni debbo debbo rewoni debbo man je suis fier d'être une femme moi je suis fier d'être femme man lima ɗon dama ko bëgg mo yiɗi ɗum jaforo kam dare pula affaire goto o ɗon ganduɗa ɗum ko onon rewɓe kadi aussi quoi ay ko ganduɗa onon rewɓe par ce que ono neɗɗo arat hande rek après mbiyonon jiɗɗum oɗon paari pour rentirde mum jinnaɓe moon kala ha tampa mbiyen ko on jiɗɗon après naton hen hande janggo jiɗon yaltude hen après c'est facile en fait neɗɗo hatma nadde mum non neɗɗo hatma nadde mum anda ko wonder to anda ko wonder to mbadde mandu e dewgal ala belgal ɗum eɗen nan ɗum jamma e ñalom ko tagi saɗa hurta wiye ya muñ ɗon nangamta welani saɗa jaaha saɗa yalta galle ma foti welde noon dewata foti welde waaw welde quoi parce que galle foti welde ha wela sinnan welno saɗa yalta galle ene weli ha maayi muño konngol tan koyne weli ene weli dewle belde machallah dewgal gara ɓuɗɗum welde mais ça dépend welani wallahi dewgal ala belgal mais ko muñal tan neɗɗo kala mo tawɗa e suudu mum mo mbiɗa oɗen machallah alhamdulillah wallahi so haalnima ko wurata ko an a ancat dewgal wallahi an cat dewgal mais heddi ko muñal
mais enen rewɓe hannde onon sukaaɓe hannde pour desnamo probléme onon so mbiyama guitimon goji sa mbiyono koce baw fima onon kon an debbo fero wiite gorko fero e ma million ngaji pira suba goto mbiya watti bagage maɗa hoon ɗaɓi o pirma noon tan vraiment million ngaji pira suba goto mbiya watti bagage maɗa hoon an gollon ya sa yimi adde debbo goɗɗon fawɗon mais an ɗo goppon mayi goɗɗo ham ɗon sowo sarma seer ɗum seerde kam million ngaji am ɗi jaltade ma nangu ha tampa ma seeɗa ngu ñakkude fayida tan cikkuɓe ɗum debbo ala droit hoynede ala droit tampinede debbo no foti horme par ce que Allah adi hormade minen hokki min cel eyyi pourquoi pas yimɓe despotata surtout ma an sa woni femme divorcée sa woni divorcé tan sa woni femme divorcé tan an ala qualité ala valeur ɗum wawa wonde ɗum fota wonde debbo no foti respectede foti ɓuuri neɗɗo dow ɗo par ce que minen goni foof wona enen haydara wona wodata fof debbo no foti wuurde partout mballe ɗen gummori ɗen enen jogui droit ji men to Foggono en jettima e fin émission men donc mogo invité jamen mbayno tan Safi konngol ma cakkitiɗo émission a jarama sohna Raky mi jarnima on feewi nde gewtirɗo hande o e plateau mon he mi wi on kadi bonne fête onon wonɓe ɗoɓe e waɗi remercier mami yawami Émilie Ndiaye onko ɗoftiyam ɗo émission mon he e wadde kadi bonne fête à tous les femmes Sénégal e monde entier o foof e wiide kadi enen rewɓe en ballitor muñal tan ko ɗum fawa koye meɗen ganden tan ko enen tan poti wadde ɗum ko fawa e men ko enen tan poti wadde ɗum sa yi fawama e men ko c'est parce que eɗen mbawi eɗen kattani dal donc ballitirɗen muñal sa muñani miñen worɓe guppuɗa galle ɓe aɗa wawi muñande min worɓe e joom galle ma sa muñani yumma aɗa wawi muñande ese ko gotum ko koppi kole tan donc ballitirɗe muñal no fewi gurdam ɗam hay nokku hen welani a jarama Safi Junior anne konngol ma cakkiɗiɗo émission eyyi ko noon merci Raky weltima kadi weltinima ono foof mais hande moom ka garɗo jinggudem quoi oɗon nen foof ko ar pour hande jinggudem mais merci beaucoup no mbiɗon ni hande ko journée rewɓe franchement ko weltare no fewi e wiide onon rewɓe rek ko mbirmon nanni ɓe respecte koye moon pour minen min mbawa respecte ɗon kadi minen worɓe kadi min mbawa walludon par ce que ko onon goni foof ko onon goni wanniraɓe rewɓe ko onon goni yummiraɓe ko onon goni gorgulaɓe onon goni foof ɗum noon minen worɓe aussi amin poti wawde walludon no pewirɗon par ce que son peewi rek ko minen pewan ɗon machallah oɗon mbiya yon tinno aussi minen kadi min mbawa walludon ha no hannirta ni ko weltare no fewi aussi e arɗo hande Pin TV vraiment ko weltare no fewi Raky merci beaucoup mi weltinimon kadi mi ñaguima yafuya tawi wonko kalmi ɗo kon fotani haalde neɗɗo timmani ko jiɗɗom rek wawi timmidema ko Junior Baro merci beaucoup a jarama weltanama donc jehen e 5 meilleurs commentaires no chaque émission seulement konngol ma cakkitiɗo dafuɗa midi wimata andane cakkitde konngol ma e émission he eyi ko noon tan ha joni rewɓe ne poti wallede ɗo en 100% min dokke komi ɓuuri hokkede ko ha timma ko ɗum wurnata enen saabu debbo ne famɗi doole pourquoi pas ɓe ballata enen ɓe balla en ɓe respecta en debbo woni nene woni miñiraɗo woni mawniraɗo woni foof dal minen goni tañiraɓe minen goni jaatiraɓe minen gontu aljana ɗo aussi so wona minen haydara welta haydara yaata ewa yen ballu min dal c'est ça l'essentiel balle rewɓe debbo ne famɗi doole balle debbo ɓe ewa mbaɗa samminen nenam ma mère adoré gandanɗa hoore ma on woni idolam min ande somi yiɗi mi yiɗima no ƴetti ɗon ko à cause de konko à chaque fois waɗa mi encouragé ndeysan oui comme France ma fille tu es brave je l'aime beaucoup wallahi ok machallah jarama weltanama salma heewi Safi lamɗam donc no mbirumi ni rek chaque fin émission min dokka 5 meilleurs commentaires donc oɗo ko Oumar Sarr ha ɗo ha France ñanden o wi émission mataw ɓalli yimɓeɓe gullino mon ɗum tagui émission yarini mais merci e jarama e conseil aji ɗi oɗo ko Demba Ndiaye kankone o wi émission waɗi fayida machallah o weltanama kankone oɗo ko Al Ousseynou Ba wi émission waɗi fayida kankone o jarama o weltanama
oɗo ko Maimouna Ka kankone merci vraiment e encouragement wuɗɗi e DJ Kume o jarama kankone ɗum wonno 5 meilleur commentaire uɗɗi on beltanama no feewi kadi saaha kala no min mbirta on onon woni dooleji amen saabu chaque émission onon on jaahat ɗo jeeɓon te mais commentaire uji chaque fois on mbaɗa minen encouragé on jarama no feewi mention spéciale kadi rewɓe ɓe hannde 8 mars o bonne fête nenam esam e gorgiraɓe kamɓe fof e rewɓe aduna ɓe fof mi wiyaɓe bonne fête de 8 mars en e on jarama ha gongol so hawre welede Allah merci beaucoup